lefol men 14 ɓiwol taro deftere gonnomi ko walataa nde boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Mouhammadou yo jaam e kisal gone mo. e hello 118 deftere nde kanko gonnoɗo beese e kunu gendire Mauritanie daɗɗo e kaso walataa boy Alassane Haruna ene setto. Mbayla Jaako lebbi ina jawta tan emin natta wawde munje ceenuji gonɗi e koyɗe amen ɗi e leydi ɓeydoto ko teddinde ɓalona amen potkon kon sabu golle e heege min batti haɓande dille jawe ceenuji ɗi no gogorto e leydi ni noppi amen fof e wowtude ɗumen ceenuji gonɗi e koyɗe amen ɗi fof e wonde yaadiɓe alay sago batti haljinde min hay e sahaji foftere gaga koɗi nyawnata kolɓuli amen ko tungitigal dow ko holno min ɓortirta tuubaji amen so emin ufto ceenuji ina goni e koyɗe amen joni kam amin mbawi ɓuftade kono sertude e tuuba hay sinno ko wontuba caapoti amnotako sabu ceenuji gonɗi e koyɗe ɗi beele amin cuusi namdade renoɓe ɓe yo kaɓɓit min hamin mbawa ɓuftade min miijota ko ɗum boom alay sago minen e koye amen min jiitana nde guumu gamalde feere wattude ittude ceenuji ɗi e koyɗe amen somin payi e ɓuftade e wattude ɗi hen somin kaljiti ɗum noon wonano hunde newinde min donkani o gagga ko juuti kono ina anda so bone dooki dandude hoore mum jojji neɗɗo ina longine feere ɗum ɓuri gonɗande fof ko dumbaɗo ɓolaɗo ha laaɓi woppida e hoore mum nder nokku caliɗo ɗum ɗo jaggiraka neɗɗo watta jawdi ngam dadde alay sago dumbaɗo o hutoro hakkille mum fof to banggue miijo e pentugol peeje ene gasa tawa ko ɗum saabi ñalawma goto e musidɓe amen yiiti feere nde ɗon e ɗon nde sari e nder nokkure he feere nde Allah e mum e nandude en ñengi ma cikka amnotako yettinta e fandare nde hono yaltinirde tuuba mum fof nder jawe ɗiɗi ceen gonɗo e koyngal to ko ni feere nde siforino en kollitino wonde jaajendi jawe ɗe ina addanno neɗɗo wawde regnude ɗe hakkunde kolɓuli e buhal sabu hakkunde kolɓuli ɗi e jawe ɗe ngalde nde centimétre uji ɗiɗi ha tati nan ɗon ñeeñal wawde ɓortude tuuba mum
tawi ceenuji ɗi ina e koyɗe mum ko hattande ɓonnude tuuba ba tuggi ceɓe mum haa kañum fof rewrude e centimétre uji ɗiɗi haa tati gonɗi e hakkunde kolɓuli ɗi e jawe ɗe. Nde feere pila mbeña juunde waɗirtono ko daawal ciftinen tan faandare feere nde ko waawde ɓortude tuuba mum tawi ceenuji ɗi ina e koyɗe mum. ɗum ina ɗaɓɓuno ndeke goo jippinde tuuba ba haa tolno jawe ɗiɗi ceen gonɗo e koyɗe o. ɗiɗi rewnude ceɓal les tuuba ba e ŋalde wonde hakkunde jawo ceen o e holɓundu koyngal ñaamal ngal. tati wattude e ceɓal les tuuba ba haa koyngal tuuba ñaamal ngal fof naata hakkunde jawo ceen o e holɓundu ñaamru ndu. caggal ngal gollal newingal jaawngal walla leelngal cattungal fawaade e tekkendi bagi tuuba ba koyngal tuuba ñaamal ngal fof yaltat koyngal ñaamal ngal hetta boowal ceen o. nayi ngal ɗo koyngal tuuba ñaamal ngal yalti ceen o hetti boowal koyngal ñaamal dumbaaɗo o. ko noon kadi ngal yaltinirte ceen o kono ngol ɗo ko e bange luundiɗo o. ngal refta e jawo ngo ɗo ngal rewno ɗo ngal heɓta nder ceen to ɗum firti hakkunde ceen o e bange dow ɓanndu to. faandare feere nde ko so ɗe daawe nayi mbattama e koyngal nanal tuuba ba yalta kambo fof rewrude e jawo nano ceen o. ngam ɓornade tuuba ba mbaɗa no mbannoɗa ni kono tawa ko caggal jaaruɗa. cifogol daawe ɗe yaltinani caɗele gollal ngal. caɗele ɗe pawi ko e ciinugol ngol ina naamdi ñeeñal e deere hakkille kañum e muñal. kono ene ɓooya tan leelgol ngol e jiiɓol ngol idal ngol ina usto ciinugol ngol watti yawde. no ñangotoɓe ni dumbaɓe ɓe mbatti ɓorde tuubaji mumen ɗon e ɗon ɓufto mbatta ɗi. ko wawno hen wonde fof noon ceenuji ɗi ina kamni ina ɓitti jomum en ngam wawde sertude e majji ha laaɓa e saaha foftere hunde e dumbaɓe mbatti tan ko helde kannar cofnoɗo jawo ceen gonɗo e holɓudu o. kannaruji ɗi keldete ko kaaƴe mawɗe koccaɗe nde yimɓe jeehi gollade cuuɗa gartira nder nokkure nde. ɗi kelete kadi ko e nder nokkure nde. en kaalino jawo ceene ina fiila tekke ngam ustude gogodiral e holɓundu ndu. ko e ɗen tekke kadi min cuuɗanno kannaruji kalaɗi ɗi. wone dumbaɓe helnoɓe kannaruji ɗiɗi ceenuji mumen. ɓen so teeli e nder nokkure he ina mbawno sertude e ceenuji mumen ha laaɓa. kono no heewi waade ni kelgol kannaruji ceenuji ngol fuɗɗotono ko e dumbaɗo goto caggal ɗum ɗiɗo caggal ɗum reɓa ha yetto yimɓe hewɓe. ina ɓooya tan helɓe kannaruji mumen ina ɓeydo hewde. jaako coftanɗo geɗe baaɗe ni wonti karallo kelgol jawgol kannaruji. kaɓirɗe makko fof ko kaaƴe ɗiɗi mawɗe tan. hen wotere wona taande ndeya wona fulla. ɗe kaɓirɗe gaddani adjudant chef Job Siley innirde ɗum Mbayla Jaako. hankadi kala jiɗɗo helde kannar mum noddata ko Jaako. sa yi Jaako ene yaha e nder nokkure he ina jogii ceekirgal
ngal suuɗaaki no feewi les wuteyel mum ɓalewel ngel hoto feccu sikke ko ɗaɓɓiraaɗo wadde opére e dow gooto e kannaruuji dumbaaɓe. o dañiino heen karallaagal mawngal haa ko ɗum jaggatamo ko ɓuri hojomaaji ɗiɗi. o heli heen keewɗi gila e balɗe 15 cakkitiiɗe lewru Mboyi hitaande 1998. e on sahaa noogaase ɗiɗi dumbaaɗo ina cuuɗi no moƴƴi kannaruuji mumen kelaaɗi ina piila nder tekke. ni woni ñande noogaase ɗiɗi lewru Mboyi hitaande 1998 fergitere waɗi saabiinde jiitugol kannaruuji noogaase ɗiɗi kelaaɗi ɗi. e hello 121 deftere nde kanko gorko mo ceenel halayɓe daɗɗo e kaso walataa Boy Alassane Haruna ene setto. noogaase ɗiɗi lewru Mboyi hitaande 1998 jamma cofel e kalumbam mo noogaase ɗiɗo. sahaa o ene yaara e waktuuji 10 walla 11 jamma o ñalawma mo noogaase ɗiɗi Mboyi hitaande 1998. jamma o ene deeƴi dumbaaɓe heddinooɓe nder nokkuure nde kamɓe fof e tampude e ŋoŋde donki ɗaanaɗe. aɓe cohlani no feewi musidɓe maɓɓe noogaase ɗiɗo ɓe aɓe naamdito ujunere naamdal haa gulaali muuseeki keewɗi toƴƴi no digaali e nder asaman mo alaa hay ruulde ittiɓe e deere maɓɓe jamma o. ɗi gulaali ɗi oolel jamma mawnini ngoni e ɓeydaade e dolnude ko gulaali ummoriiɗi e yimɓe heewɓe elle ummoriiɗi baŋnge funnaange tuddunde nde. sikki alaa wonde heen musidɓe amen noogaase ɗiɗo ɓe ngoni ko e leptireede kannaruuji mumen kelaaɗi ɗi. sahaa o ene yaara e waktuuji 5 kikiiɗe o ñalawma noogaase ɗiɗi Mboyi hitaande 1998 haa e nder ɗaanordu amen gooto e dumbiraaɓe bonande renndo ene wiye Si Alassane lollirɗo Gales jaggondiri e dumbaaɗo goɗɗo. sikki alaa ko ɗum fitina tokooso baawnooɗo ñawndeede e nder ɗaanordu amen hee kono sabu ɓurteende e fiddeende Gales tintinaa reenooɓe ɓe. ni woni Gales noddaa ngam naamndeede e nder fitina Gales sinaani kannaar mum kelaaɗo o tekki piilaaɗe e jawe ceen mum ɗe cuuraani ɗum. ɗoon e ɗoon reenooɓe ɓe kaawa kannaar makko o ɓe kolkisi ɓe tawi kannaar o ko kelɗo tigi. ni woni o anndi o yiitaama te ko jogorɗo faweede kuugal muusngal ngam o anniyaaki kanko tan gooto rondaade. Gales nde tawnoo ina anndi wonaa kannaar mum gooto tan heli wii reenooɓe ɓe won woɗɓe ngoni e nokkuure hee ɓe kannaruuji mumen keli.
renoɓe ɓe ko ɗum tan patno ko ɓuri famɗude ina addantunoɓe wadde ɗum ngam linkidde dumbaɓe ɓe fof linkito bang yo bang ni woni ko ɓuri sasa yani e woyndo renoɓe ɓe jejjiti nangodiral galese e dumbaɗo goɗɗo ni woni wulago werla gardeɓe ɓe fof gadda goto goto ceenuji dumbaɓe ɓe fof ƴewtinda no moƴƴi e futuro o ñalawma nogase ɗiɗi mboyi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ngo ƴewde ceenuji e koyɗe holliti wonde kannaruji ceenuji nogase ɗiɗi neɗɗo ko kelɗi ni woni ɓeɗo nogase ɗiɗi musidɓe joña ɗon e ɗon heddinoɓe e nder nokkure ɓe kala ko joguino potuji sakuji butelaji e ko nandi hen heɓta lampa pétron maɓɓe mofta guddon gonno kone e ɓale nokkure nde fof cukkira kaaƴe e ɓakkere ha tiiɗi hankadi jamma e ñalawma min goni ko e niɓɓere kunus ko nder ka gonka e jamma nogase ɗiɗi mboyi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati min nani gulali musidɓe amen nogase ɗiɗo ɓe renoɓe ɓe beltino leptude ina ummori boowal hakkunde jamma ɓe ɓoora haɓe laaɓi ɓe kippa e leydi kaaƴeeri juuɗe e koyɗe ene laña no moƴƴi no jigaaje jiimɗe jiibani renoɓe joyo jiima e dumbaɗo gooto fof ene yaɓɓi e junngo walla koyngal joyaɓo o ene jogii ɓoggol yiite walla paftol ina lepta dumbaɗo o ni woni so on tampi fiide goto e nayo ñoƴƴunoɓe dumbaɗo o e leydi loma yolde so wona haare mawde ɓe pawi e keeci dumbaɗo o haɓe pofto seeɗa ni woni dumbaɗo o dillata daalata ko gaynuɗo jooli mum gasgaɗo hankadi o wonti koocal neɗɗo o natti hay jogade doole wayde walla wullude walla waytade walla hollude museeki mum ma tawni museeki ɓandu ina wawi yettade ɗo neɗɗo tinata ni woni ko ɓuri hewde e nogase ɗiɗo ɓe piyama ngal piggal ɗe piile bonɗe gaddi ko uube e keeceje fiyaɓe ɓe ɗe batte mumen jiyete ha hande e keeceje yoga e ɓe nogase ɗiɗi dumbanoɓe yaadiɓe amen nogase ɗiɗo ɓe caggal ɗe golle bonɗe ɗe leptoɓe mbaɗi ɗumen ɗe ko maayde ɓurno ɓattade ɗumen e gurdam kadi noɓe tampirno ni fof haɗani ɓe jowodirede e nokku mo wawa nawde hay yimɓe sappo te uddiɗo keɓ ni woni ɓe keɓtinta ko boom Allah e piggal ngal bonde ɓe ɗeɓatano hay darade woni hen so ina jaaha gonata koye ladde woni hen ko ma tuggo e leggal
ɓe joñira noon ko ina wona lewru hade maɓɓe tawtude min. E ɗe mayirɗe lewru Mboyi hitande 1998 ina gasa tawa koye saha nde musidɓe amen nogaso ɗiɗo ɓe leptete lepte cattuɗe nannanti kulɓiniɗi cari e dendagal gure mawɗe worgo Mauritanie ɗo ɓaleɓe ɓuri hewde to. hay sinno tawi ko ɓaleɓe e koye mumen carata walla gurni ɗi nannanti haɗataɗi wasde nannade. ni woni yimɓe hewɓe ene mbiya ji wona e dumbaɓe to walataa ene gari Dakaru nani won e maɓɓe yaaɓe ni ha Maroc. won wiɓe ni balli hunde e maɓɓe taccude maayo ina tindi Sénégal. addani ɗum hulɓinade fof ko saroɓe ɗi nannanti ina gandi dumbaɓe ɓe kalata ɓe dokka gueɗe mantiniɗe e ɓen ha haaldeteɓe ɓe yoga e mumen ko koreji walla ɓadiɓe dumbaɓe ɓe cikka koɓe kalata ko gonga. ɓenne hayso gonɗinani ɗin kabaruji ɗi nannanti kono ɗiɓe mbawa holkisade nduwoyoɗi laato gonga. ha tengti noon ɗi immori ko e yimɓe ɓeɓe ganduno ɓeɓe kooli te e miijo maɓɓe ɓe mbawa fenande ɓe. saha nde ɗin nannantiji puɗɗi sarede e wurnede nde ina hasi tawa ko service aji ñukido cariɗi hawri ko e saha nde musidɓe amen nogasi ɗiɗo leptaɓe e jamma nogasi ɗiɗo Mboyi hitande 1998 ɓurno ɓattade ko mayde wona gurdam. ene gasa tawa caktugol ɗi nannanti ko puɗɗogol laamu ngu ƴettude feere bardugol dumbaɓe ɓe seeɗa seeɗa. so tawi ko noon tawata laamu ngu wonno koye heblude jabnude yimɓe ɓe dogdu dumbaɓe ɓe e saha nde bardete seeɗa seeɗa nde. ko ɗo rowi lefol men 14 ɓiwol taro deftere gonnomi ko walataa nde Boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba yo Allah yoɓɓe moƴƴere. salli ala Muhammad.